La wonde enay an indi bonnani joma dunkire den mi tay mi wawaka falaka hotirde non kamobe ambe mi andinaadi mi andaali ko ko woni joma dunkire den mi fala yaade mi toro mi torobe be accana wono landade joma dunkire din leedo okay ko neema di nyaami dunkire den ko ko dandi be walla andabe mi anda mi landoto woni simi dandono mi landoro no ko wono kadi fiyalo okay aido no tourner da do jipor da leedo yummirada no a watna no yila ko nyannebe sa watna lira eno be no yawta be don na problem no sa yayi de mabbe ko gasa be yafo no ma walla no gasa be defkama ala yaw ondara yaw ondara ondara ta hiwro linde and the foyer and the dinner. Come on. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Baba on jaram. Sa on jaram ko. Sama alaato. Yeto alhamdulillah. No bolla de. Eh menen do menen nyoka do bay yo ande hen do. Dami de. Awa. O min jeni no ka mo nga pure ni do e haaju nga. Ani. Eh. Eh awa. Ya nono tuni de onjaram nalala natom ngalam bismillah woni do e habbe mona do woni do habbe mona do eh on ran taw oh onjaram re baba jantu nalatom jam do alam bebe a golleji a gano beedi ma be ngi ko be fo be jam nalatom fo jam do alhamdu eyo aw a baba la ngewdi kamonga aw andi min ko mi ngeena ko jo ayno wonay ah eh aw andi non bani adam adno andanta ko ko gonga mo halfini ma gonga ko ya jabu mara donc go fodande andudo awa mi rewno fawno e geseeli leeto ah hi dito joni min ko mi ayno wonay mi ariya don tay hila mapi mi yahi takitagol mi arti mi tawi nyalbi an im bonni joni non tay ni mutike kono tay bernande walaki parce que bon sa bon nani bani adam da do am toragol hakke parce que min ko mi ayno wonay mi do fala ko moni e gollude kon mi hebo ya nafa jango o do wadi mi ari mi hewde kam mon pour yon accanan hakke o bone waddo don on andi on don
an e hore ma amoddu rek needi no wono bonnude immo da jokka lawol ma ya sikka ya taw la nyokude men nyande fo nyande bonna nay men do naydin wala balidin tenente haybe rewta be wala men akke hakke dum non mi mitay dum bonna ma ko mi anda hari ko hombo gonni aba mi ko to pre onno oda modi ibrahim da me waddi on lam manam way was ko bon no si bori no way was ko an nay ma din bonni do ko dum na ella no afami huna fo huna ma wonda wo ko yon accindira hakke passe nyande fo nyande do wadi dirde dum na ella no min on hede am me ya fike anani ni dum don na ella no tawon jaramu ba dum na pus mi wel tori modja parce que wonande do wayti wasiko babe ngam woni ta ko woni do parce que be haldinan no sal simi bonni mi ar mi toro wontigi accana hakke parce que aduna o hande andan ta ko wonande din alislam ko do wadi sim hewdu no ka modon ka aw ni ko wida ko aw ma be no wuri baba en an ko do wadi panti eh habbo ko no nda wadde mi wata wullu aduna ko mi yami do arde tun non hay eh ko fina tawano ko ma tun dun do wona ondo ko biro an sinteddi e way biro an non hibe wori kono baba hen ambe feddi nino kono be haldi nonno kono ndon ande woni kaberde an kono hon dum be dinno tammi toñu tammi bonnam bani adam kala bo mi wadi yo mi toro mo hakke kono ko buri lan ani de ka aduna an do mo wodi ko be falano yo mi wadam be koni hon dum be hiya dum do yeso mabbe si allah won jetti tabe ko yo mi jom Allah waɗi ko buri kon ko dum do wodi ande ani ndelan ka aduna an do dum don tun woni ande ka aduna do hande pakke ande fewdare hande de si a ala si do ma hay goto wallata am ko dum wadi mi do wakilanade Allah mi tofto ko dari ko ba mawbe ambe accidi lan ko alhamdulillah rabbil alamin ko biro ma woni ko heddi biro antu anjombani taw jombani taw awa min on la wa ma wide lan jogiti jiwo la wa wide a hebi la wa wide a hebani sonna ju taw parce que jiwo an ko no wondi e enna nono enna hombo baba ko o pahojo o hiyata kadi la wa ma wide ko boye gojo si tawi dum tan ma hawram ma la wa ma mo okude hare ko mi landima fo ko l'islam o wi ko ko dum don fo hare woni ko mi landima tay ko dum don dagini dewgal ko hedditi ko fo ko welo wana wadi rede fiyo ko baba min minami ko ma ko don ko di jabi di weltori aw joni ko ma ko don ko parce que be innay kala hunde de hiwda haray ko wonande jomirawo ko kanko wadno hore makko dum don imme ko kanko kono ko wonande jomirawo kono bay on wi dum don ala problem mi jabi joni hila yade mi etta kadi fere mi aroye burte yewtude si allah on dewni jabi insha allah rabbi joni hila yade mi dara ta hande nyalbi din bonnano ta wobbe goto kadi baydi dudi joku gongol ko karhan no muuti e saare nden ko il faut on digi doga hakkeji di ay don ko gong aw joni baba mi do hewtoyde aw alhamdulillah rabbil alamin joni to ya yade la wayno de son na jam o hiwrondiro ay menen kadi kame woni do ay ciorum ko ko do me woni ka gese do aw ay halimatu kana odani nam Adani o wa en fana hadi won kitude do a wari yurondira e odo hari mi do o ko mi nodduma do goda jodi do
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Jarama nene ya. Idai jang. Jam dalam. Na la tong. Jam dalam la. Ma be ma be. Idai jang. Jam tu. Eh na la tong. Jam tu. Eh alhamdulillah. Allah. Ani manta. Na. Ambuta ko suka mo odore di kami. Kona le tore men ko bonna no do ko. Na. Jaka ko nai o saka ta do bonnu no to. Iyo ne. Kona ima ko. Nane ko ko modi prema ewni on do. Awa. Eh ko dun no yehi ko ngama ko yehi ha to o tawi berne makko ne wala ki paisa bonna ni tagado e juldo alla ne ka kanko e neki makko e marde l'islam ga berne makko o wi yo yiltito o tuba na joma o way ngesa ma min don on mi fami paisa on gayni taki juldo alla wa o do wallahi alla he awa a jarama nene an sadi ma ko toli nani ko kama hara ha baani na laton mo mabe mabe he menen me yafike menen hunde men hebata ko satte ami ta aduna do Allah subhanahu wa ta'ala ngo tagwen e fonna kono kala ko jurdo hebi yo munyo dimmo makko si wadimo ko yo munyano Allah ko habbo joddi munyal ko munyi ko ara ya jarama ara ha baani e fara da wore unani taccumi worana ma salati kanen albarka ko haa nyal bi di hinu to haa di bonno to wobbe goto e gongama mi ami ndar yalla albarka jaa ma nani albarka ndaba la hoda wa rewde nani ajarama Allahu akbar suka no maridina o do dei no nandi eni ni do ne ko takko do hodi mi anda sa ko do dum rew to ni yo yo ya fino e bonnere ne eh alhamdulillah o ila sa wona baba makura na hunde woy nene Allahu akbar o ila to biro makko o wondi ko ni yalla ya ko do ya dum anno o kor ko yurmine eh mi yoti mo do sa o no baba makko no accirno mo ko wonno e susi mabbe adinde be faltade nam ko yo hebunu sonnaajo mo wonda wonno e hakkille mabbe Allah waɗi non laataaki ne waaki e tawde mabɓe haa ɓe feƴƴini jooni noon kanko hara ɗum ɗon no e hakkille makko e yewtore raɓɓu ɗum nde mi yewtiimo non wona fis ɓiɗɗo min on ɗo mi haalanimo fof kadi owi kanko no waata wonirde wo himo yiɗi e daara kenno en mi annda sen heɓay waawo ƴamiranɗen o jiwo men no woniri ni kono noon ɗo ɓaawo mo min on dey mi yewtiimo fof ko woni ton ella jiwon ko wari kon fop mi yewtiimo o nun nani o o wi kanko mo wakkil ko o wilan ɗo ko mi annda no mbay ko hannde mi yiisu ton haysi mbeɗe wo ɓuɓɓolirde ga laawol mi meeɗa andutudem kono noon jooni Allah waalam nden heeɗi awa awa ya laawlan ɗo waɗan i allahumamina mi kon allah waɗa ñokkugollal ngol ɗo min kadi I am going to go to the house. Kere be yenne no haawi ko be yenna Allah sa ko no be yewti la yewtere wonande joomiraado mo anda be innanno be okkelan jiwo mabbe on kon non ko be mi be okkelan jiwo on kon kadi mi jabi be haalani lan non mo wonde ellaaji kono mi jabi ni di Allah parce que habbi jabuda mi jabi de mi jabiri fi Allah non fi Allah woti annabiijo parce que hande bani adama andanta ko aduna on kadi andanta ko parce que mi taga hore ande moy nuno mi jokkay no nay min nay no ko fenande joni andi na kal golma an de darde ma do o karakter ma do daro dani tata ko mo nanata mo koyde mu modja mo hiyata ina ko jombata de darde ma do do da ude do jum keccum bita min ko be woni mi dabude ina ko be dabata gran ko bonga ko yewta ko ko ma ko hadiga kono andi ten jango no wodi ammi jabiri dey fi Allah non an andi mi jabiri
Assalamu alaikum na baba en alaka hande wa alaikum salam baba ndaram ndaram de ah na la ton jam dalam la marsu de jam dum ayo wanu no but eh alhamdulillah mari kadi eh mi tawde mi sento ga ayo awawawaw awa fi awa mi tawde mi arfi ko mako du den hanki ko ah o digi de yehi jodo ke mi jite ke ah vraiment joni mi jabi nan wiida a jabi ah mi jabi de ah kono ami jidike mo e ko mi yewtuma ko fono jiwon wayi non ah mi mejutike ko wonande mi inni mi jabi Allahu on tagi bani ada a bani adama kono o fonnaadi bani adama be fu gon paske neddo goto kala eno jomiraado on tagiribe woɓe goono tagaaɓe yiyata fes woɓe goono tagaaɓe nanata fes woɓe goono tagaa ko boofooɓe no woodi woɓe goo e hoore ɓen boofooɓe hay feccere koyɗe ɓe ala pasque wonande joomiraaɗo on himo timmini ka dokkal makko kono enen bani adama en gomɗinaaka dokkal makko pasque hande ko woni boofojo ɗon ko joomirawo on waɗimo ɗon mi hinaani mi waɗamo ɗon ko woni bahojo ɗon mi waɗamo ɗon ko woni kadi bunɗo ɗon mi waɗamo ɗon ko ɗum waɗi mi jaɓiri fi Allah woodi annabijo pasque ko wonande joomiraɗo on kala komi watta ko hoore leydi pasque baaɓen amma kananɗo ñalande ɓe inni kala ko hiɗa ka hoore leydi ko ya muñño wonande kulli nastin zaikatil mawti pasque nden ɗo ñalande ko hewtore mi jooɗi mi miijiti mi daari aduna an on komi fuɗɗi jokkude nayi ko nayi tati ɓe marno hande mi jokka e kolce capanɗe joyi e joyi dokkal Allah ko feccere mi addata ka saare feccere mi acca ka wuro awa hande mi gomɗini joomiraɗo mi ɓeyday kadi gomɗingol joomiraɗo wonandema komi burɗo mo yiyata komi faho mo nanata baba mi nani yewtore ma nde e wi misal yoni jooma hakkil si haala lannitama komo ɗuuɗa faamu yewta sina ɗum sa misi ko faamayi yewtore e min kadi noon haray ɓay haray ɗa jibina ɓiɗɗo ma kono na antun jeymu no woodi ka o fewdoto haray ɗa mari ɓe hawtuɗuɗa e makko ko maako baba e lammari min kadi ɓe mi hawti aw joni hatta fo e muɗum mi nani ko wiɗa ko mi jaɓi mi weltori janggo si a wawi arde e ayi o antel ɗuma menda o ɗumanniɗo ɗo ni o dariɗo ɗo ni panowal ngal la mefewɗo julirde on ɗo miɗo andi joni sa ari ha ka ɗuma ɗon a ɓoylitike a ɓoylitori ka ɗum ɗo ka kale fuuru ɗon no ɓaylitora ɗon ɗen galle ɗe attuɗa hewde ɗon ni mi faami galle ɗen ɗe pentiraka hino waɗi galle waɗaɗe kaaro bule ni ka damat haccirni mi andi ɗen kaaro buleje ɗon ko mene fewtodiri sa ari ɗon ko galle ko oɗo miñan an ɗon koto an o woni ɗon o miñan an kadi ko yesso ɗon hooɗi sa ari ɗon o ɗe gurne fo ara no tawtiniri ɗon yumma makko en ɗon jiwon kadi ko ɗon woni ne ade awa baba a reemi mo wawata wada wonde ka ɗuma ga awaoni sa ari janggo en ɓurta tinnodirde si Allah jaaɓi awa si Allah mi hollidira on awa yewten ɗon
tigi tigi ndare no Allah wallita awa awa ba niwel do rekel jaara ko si Allah jabi awa sinena har yura no do la no be nanay sa Allah jabi awa on jaara ba jaara mo nani awa alhamdulillah rabbil alamin ko osuka mi padino ka ko osuka woni no ko mi fadika a hebi sonnaaji ko mi faalano kon ko e oodo mi habbino a hebi sonnaaji